Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. On calminama bandiraɓe. Hande noon kalaren ko web. Hande kollami mon ko holno mbawirton fewnude site web. Est ce que site web wawi fewnude ɗum tan ko informaticien walla site web hasinna a wona informaticien aɗa wawi fewnude site web? Pour jabade ngolɗo oɗo question mbiyeten ko site web hasinna a wona informaticien aɗa wawi fewnude ɗum. Ɗum noon mami hollu mon holno mo wona informaticien wawirta fewnude site web e so yiɗi fewnude ɗum hol gollirɗe mo wawarta hutorade pour o wawa wadde site makko no hannirta ni. Oɗon gandi aɗa wawi wonde jayniyanke, aɗa wawi wonde animateur, aɗa wawi liggade, aɗa wawi wonde artiste, taw waɗa sohli gère de blog ma, taw waɗa sohli gère de site ma web. Donc en waɗi kaɓirɗe, en waɗi gollirɗe gondi ɗo e web ɗi. Aɗa wawi hutorade ɗum tawa yahani ni ƴeewoyde neɗɗo goɗɗo walla goɗɗo ene walluma. Aɗa wawi wadde hen foroje ma no jiɗirɗa, aɗa wawi wadde hen article uji ma, aɗa wawi wadde hen kala ko joguiɗa ko jiɗɗa rendude e bandi en kala to mbawi wonde aduna o. Donc ko ɗum ɗon essaye mi hollude mon pour ɓe gona informaticien ji ɓe e pour wonɓe informaticien ji ɓe kadi men mbaɗ kadi partiji goɗɗi gandanɗa hoorema oɗon ɗiɗon partiji wawi wadde ɗum tan ko baɗɗo nde ɗon jangde. Par ce que mon mbaw nadde koduji ɗi, mon mbaw wadde amélioré, mon mbaw ɓeydude hen ko jiɗɗon taw ko banggue kodto. Kono so tawi mo wona informaticien en cohlani haalde haala code, kalaren tan ko banggue interface. Donc pour créer des sites web hol kaɓirɗe kutortoɗen? Première chose ko hutorte koko wiyete kutorgal WOMP serveur. WOMP serveur kañum woni ɗo. Ɗum ngalɗo kutorgal so tawi aɗa yiɗi créer site a wawa wasde hutorade ɗum. Ene waɗi goɗɗi ko ene easy PHP en, mais ko ngal ɗo ɓuri lollude. Donc ngal ɗo il faut ngal waɗe installé e ordinateur ma o. So tawi aɗa yiɗi créer des sites ma taw koye ordinateur ma, taw ko ordinateur ma kutortoɗa. Men gartu hen kalen holko ngal kutorgal nafata, kadi kalen ƴeewen kadi holno mbawirten installde ngal. Deuxième étape en waɗi kutorgal gongal. Ngal ɗon ngal wiyete ko WordPress. WordPress ko CMS. WordPress ko ɗo woni mo wawna informaticien ene wawi hutorade ngal ɗo pour wawde gerde blog mum e wawde gerde site mum no hannirta ni, taw o natani e ko wiyete code ko. Ngal ɗo gollirgal kadi ene waɗi partie goɗɗo gandanɗa hoorema ko neɗɗo baɗɗo jangde ko fati e web walla informatique, taw ko programmation PHP, omo wawi hutorade ngal ɗo gollirgal pour ɓeydude won certaines fonctionnalités ji. C'est à dire on wawi nadde e code o kanko hoore makko o créé wona certaines fonctionnalités ji taw ko hutorto ko langage biyeteɗo PHP o ɓeyda hen walla o waylira ɗum no yiɗiri ni. Donc on jii ko ɗo ngal ɗo kutorgal nafuri mum wona waɗiraka tan pour informaticien ji, waɗira ko pour wonɓe informaticien ji eɓe gona informaticien ji kala. Men gartu hen ƴeewen holno mbawirten hutorade ngal ɗo kutorgal, kadi min liggol ngal no fewi par ce que ko ngal ɗon puɗɗortoɗen gila tan début ha wortode, gila fuɗɗode ha wortode so Allahu o jaɓi. ɗum noon duttoɗen e ko wiyete WOMP serveur. WOMP serveur holko woni WOMP serveur? WOMP serveur ko kutorgal wallata men so tawi en mbaɗi créer site pour mbawin yiide page uji ɗi e navigateur. Il faut so tawi noon site o ene waɗi PHP walla so tawi liggorgal ngal liggortoɗon ngal ene hutoro langage biyeteɗo PHP o,
donc ko ngal ɗo kutorgal wawata wadde exécuter le code PHP pour ha mbawon yiide ko liggi ɗon ko. Holno ngal installirte? Pour installer ngal ɗo on jahat ton Google mbaɗon télécharger, parce que ngal wellita pour kala neɗɗo jiɗɗo wadde ɗum télécharger on cohlani yobde hen mbuɗu pour hutorade ngal ɗo kutorgal. Donc mi holla mon holno ngal téléchargirte. Donc ngaren ɗo min waɗin ɗum télécharger, kono kadi min duttita hen en jahat tan ko wiyete Google ko, mbaɗen ɗo Google, donc mbaɗen ɗo WAMP server. On jii oɗo lien mo jogiɗen premier, mbaɗon hen cliquer. son mbaɗi hen cliquer garon e oɗo page jeeyi ɗum ko société biteɗo WAMP server o ko kamɓe jeeyi ɗum. Donc garon mbaɗon cliquer e télécharger. On jii oɗon jogui version ngaji kewɗi, oɗon jogui ɗo version 64 bit, o joni ko version 5.6, oɗon jogui ɗo mo 32 bit. ɗum ɗo ko fati ordinateur. woni yimɓe jogiiɓe ordinateur gandanɗa hoorema taw ordinateur o hutoto 64 bit. ko ɓuri hewde ordinateur uji hannde ko ɗum ɗo kutorto. so tawi kadi ordinateur mon ɗum jogui ɗon ɗi ko ordinateur ɓoyɗo, oɗon mbawi kadi hutorade mo 32 bit o, kono enen kutorto ɗum komo 64 bit o. mbaɗen hen cliquer. o wi eɗen mbawi page de téléchargement directement, non ɗo winda bindi ooli, mbaɗon hen cliquer. donc cabbuɗon seeɗa publicité ji maɓɓe ɗi. on jiiɗo koɗo mbaɗon hen télécharger le fichier, mbaɗon hen cliquer. on jii ko woni ɗo ko ɗo en waɗi ɗo 3 minutes, ɗum ɗon firti ko téléchargement o fuɗɗima 3 minutes. so tawi téléchargement o gasi, parce que min mi waɗino ɗum télécharger mi ƴeewa ko mo mbannomi télécharger o, so tawi mi voilà min mo mbannomi o nani, donc eɗen mbawi ƴeftude ɗum. voilà bon min noon no probléme ko mi jogui ɗum e ordinateur am o. donc on jii no sufiri ko point exe. mi anda so tawi oɗon meeɗi installde kala ko wiyete point exe, donc gotum on mbaɗat hen tan cliquer heddo suivant ha gas non. so tawi on gasni suivant ene weeɓi ha maayi, on mbaɗat hen double clic tan, mon jii hen kadi ni suivant mi waɗani ni mi ƴeewa so tawi min mo hokkam o gasnani télécharge to. ok so tawi no joni o gasni, so tawi mi waɗi hen cliquer mon jii o waɗa ɗum suivant. ok donc ok bon 1 minute eɗen mbawi ɗum fadde seeɗa tan pour mbawen hollude mon so tawi on meeɗano wadde ɗum installé, ene mbawi jiiɓade seeɗa so tawi on meeɗa ɗum wadde ɗum installé. mais so tawi on meeɗi wadde ɗum installé, haydara ala ko waɗi hen compliqué, oɗon mbawi hutorade ɗum no hannirta ni. ene leli seeɗa tan, kono men paɗɗum. ok donc eɗen ƴeewen so tawi on ko mbawɗen wadde goɗɗum avant ko téléchargement o ene gasa. voilà eɗen kalano wordpress kañum ko CMS.
mo gandanɗa hoorema ene wawi wallude mon wadde gestion de contenu. So tawi site web waɗama créé gasi, probléme o en général ko hol baɗowo hen contenu. So tawi en jiiɗi wadde hen article uji men holno baɗirten hen, tawi en jiiɗi wadde hen photo ji holno waɗirte hen, so tawi en jiiɗi wadde hen produit ji men taw ken yeeyoɓe holno waɗirte hen. ɗum ɗon ene waɗanno probléme no feewi. Nden so tawi site waɗama créé fof waɗate koye jungo informaticien. So kala ko cukalɗen koye jungo makko rewata, kanko waɗata hen produit ji, kanko waɗata hen article uji. On ji so tawi joni société wayran kono société woni koye presse, aɗa on ji ɗum ɗon golle informaticien heewat no feewi, o wawata gérde ɗum no hannirta ni. ko ɗum waɗi ɓe créde ko wiyete CMS ko pour ɓe mbawa wallude yimɓe ɓe kañumen tan. So tawi a waɗanama site ma ha gasi, an hoorema aɗa wawi toppirade kala ko fati e mise à jour, kala koko fati pour sa yiɗi gère de contenu o e ko way noon, taw a yahani ƴeewoyde oɗon informaticien. Voilà, ɓen gartu hen so tawi eɗen installa WordPress. mami haalan mon kadi holno waɗirte installé. Donc là o gayni mbaɗen ni, donc ɗum ɗo woni wonpo serveur. on ji ɗiɗo bindi mi anda ko boɗeji mi anda walla ko orange, non wona orange, bon anyway. Donc on mbaɗat hen cliquer. on ji joni mi waɗi hen cliquer, mbeɗon accepter. on ji ko oɗo installation o imamata oɗon jiiɗi la langue, eɗen mbeɗa joni français, et puis 64 bits, et puis mbaɗon suivant. min noon mbiɗa jogui ɗum, sohlani ko mbiɗa continue. donc on ni tan wayata. so tawi on mbaɗi ɗum installé, on gasni holno gandirton wonde ko holno gandirton wonde womp waɗi installé. ƴeewe on garat ɗo mbaɗon démarrer. min joni mi waɗa démarrer wompam o, mi waɗi démarrer wompam, le womp serveur omoni ɗum noon o woni ko offline. ok, gandirton ko voilà, ɗo joni gandirton ko womp waɗi installé tan, ko garon ɗo jiyon ɗo womp, walla mbaɗon démarrer, et puis oɗo recherche mbaɗon hen womp. on ji eɗen jogui ɗo womp serveur 64 bits, min mbiɗa jogui ɗum kadi. mi waɗi hen cliquer, mi waɗi hen démarrer. so tawi on gari oɗo navigateur, ɗum ɗo mi waɗi ɗo joni localhost, on ji ko ɗum woni womp, c'est à dire ɗo joni o waɗi installé. womp ko waɗa installé e nder ordinateur am, et puis mbiɗa jogui ɗum fof ko projet ji min ɗi bannomi. donc onon koye mon so tawi on mbaɗi ko vide wonata. kadi womp ene waɗi ko wiyete base de données. son cliquer ɗo joni on ji ɗum ko localhost, ɗum ɗo ko PHP my admin wallata mon ko créede base de données. so tawi oɗon jiiɗi créede ko wayno base de données en. localhost ko ɗum ɗon hollata mon holto projet ji mon ɗi goni. so tawi on créé projet par exemple biyeteɗo test, on ji oɗon mbawi ni tappirton test o, mais test o holto foti waɗede. donc jeehenmi holla mon holto test o foti waɗede. so tawi oɗon jiiɗi testude, jaron koye C. so jeehi C, clique on e C he, ƴeewon womp, mon jiiɗo womp ay umri. on mbaɗan cliquer e nder womp he, jehon e dossier ni wiye www. ay ɗo mbatton projet ji mon ɗi. tawi joni oɗon jiiɗi créer site, ko ɗo gara ton mbaɗon par exemple créer on ɗo dossier mon jiɗɗon innirde site mon o, mi wiya ɗum test.com. on ji test.com nani, voilà. test.com mi uddirta ɗum. donc dossier am test.com haydara ala hen, kono mbiɗa wawi créede hunde mi wiya ɗum mi ƴeewa testude ɗum.
donc so tawi en duttitima e localhost o en mbaɗi ni en gari ɗo en jeehi localhost mo jii on jiyat ɗo test.com voilà test.com nene koɗo holto woni hen kadi test ok yo shop you voilà koɗo test.com koɗo donc ɗo woni test.com mo mbaɗen créé o on jii haydara ala e makko en mbaɗi localhost test.com nde wonno haydara en mbaɗani hen on jii directory o hokkani men haydara so tawi en jiiɗi créé un fichier ene wiye mami ƴewdo joni créé de fichier ene wiye mi uddirta blim test ɗum ɗo ko kutorgal pour créer de fichier ji donc mi ara mi waɗa ni mi yaha mi uddita dossier test.com o binnoɗen koye C et puis garen e womp puis jehen ƴeewen test donc ɗo gonɗen enen ko ɗo kutortoɗen ɗo noon on jii gonɗen koye dossier men test.com o créan ɗo dossier tan biyeteɗo index mbaɗen enregistré index o mbiyen index.html binden ɗo holno site fewnirte ɗo joni mbaɗen enregistré so tawi en mbaɗi ɗum enregistré mbaɗen ɗum dokken ɗum inde mbiyen ɗum index.html par exemple comme ko wompo kutorton so beela mbaɗon .html so beela mbaɗon .php ok so tawi no wona wompo kutorton on mbawa wadde .php par ce que ordinateur o wawa andude wawa wadde exécuter PHP il faut danen wompo pour wawa wadde exécuter ɗum mais so tawi ko HTML haccen koye ordinateur mon tan on cohlani wompo pour wadde ɗum donc mbaɗen ni so tawi joni en garti ɗo mbaɗen test ko mbaɗen ko so tawi joni en mbaɗi ni on jii eɗen jogui ɗo index.html so tawi en mbaɗi hen ni on jii o windini men ɗo o windini men ɗo holno site web fewnirte so tawi mi waɗi ɗum ɗo ni modifié pour yidde yonno ɗum seeɗe mi hokka ɗum mawni ɗum bindi ɗi ɗum ɗo mami haalan mon holko nafata den holno site fewnirte mi ara mi udda oɗo h donc mi waɗa enregistré so tawi en garti ɗo en mbaɗi ni mon ji o mawnini bindi ɗi donc hande ko mbaɗɗen en mbaɗi créé en mbaɗi installé womp serveur donc womp serveur men ene marcha en mbawi créé dossier e nder womp serveur en mbaɗi hen fichier biyeteɗo index.html et là on mbaɗi exécuté oɗo index.html en bindi hen holno site fewnirte on jii en mbawi affichede ngol ɗo bindol taw koye navigateur donc cela veut dire ko hankkadini eɗen mbawi fuɗɗade golle eɗen mbawi continude créede oɗo site no jiɗirɗen ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe mi salmini mon mone mon kala inde mum e yettode mum vidéo ji goɗɗi ɗi baade en mbaɗi créé womp serveur eɗen mbawa hankkadini hutorade kutorgal biyetengal womp serveur ngal wordpress ngal e vidéo ji men goɗɗi so allahu o jaaɓi on calminama moni kala inde mum e yettode mum wassalam